السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن تلمني فد لفوف أكوبال إنجوريم إن ياجي مدواو إن الدي دواو كلامني مرمودم تواتيدو إن الفد من هي سلمنا مجورا مهاتو ونهانو وني الفد لفوف سلمنا ما أكوبال caggal salminde juurade ñagade duwaw almudel moɗon ibrahima so to mali inchallahu taala arata yewtande moɗon ɗo seeɗa so allahu lamɗo o jaaɓi ko fate banggal alhaali chaklu mo gadduɗen ɗo yete o so allahu lamɗo o jaaɓi oɗo chaklu wonande mo wawani fiide ramli ñawan hoore mum walla humte hen haaju muɗum ina wawi gollirde oɗo chaklu mo gadduɗen ɗo o so allahu lamɗo o jaaɓi oɗo chaklu omo golla ko heewi e nder ramli won e yoga yimɓe ninena toon chaklu oɗo ɓe mbiyata ko oɗo chaklu woni suppasma ramli eyyi suudu fittandu e suudu baaba e suudu matlub e suudu laamu won e yogaɓe nen toon inchallahu taala kamɓe ɓe mbi to banggal gandal maɓɓe ɓe mbi ko ɗiɗo galleji nayyi goni suppasma ramli eɗen gandi hunde kala wawde wodde aduna he nde wawa darade tawa nde ala suppasma les mayre ko ma tambe tan inchallahu taala eto banggal anduɓe ramli eto banggal hoolaɓe muɗum so ɓe gasi ɓe daari kam ɓe mbi ɗiɗo galleji nayyi ɓuuri hewde doole e nder ramli ɗiɗo galleji nayyi ɗum saabi ɗin galleji nayyi so tawi a rendiniɗi kala haaju bawɗo wonde eɗi doga e dow haaju he kono ma wood ko jewtuɗen hen so allahu lamɗo o jaaɓi eyyi e oɗo chaklu mo gadduɗen ɗo ete o so allahu lamɗo o jaaɓi eyyi oɗo ɓe mbiyatamo ko suppasma ramli eyyi oɗo chaklu omo daarire no mbiɗen ni gueɗe kewɗe eyyi inchallahu taala omo daarire gueɗe kewɗe e nder andude hunde nde ɗo nene jogori arde koko yawti walla yawtani hunde aɗa andi ramli ko hunde jogorinde arde wadde e hunde wande yawti e hunde wonade joni cuuɗi 16 ɗi koye ɗiɗo haalata ko jogori wadde joni ko arata wadde e ko yawti ramli koye ɗum ɗon ramli haalantuma ko jogori arde wadde ramli haalantuma ko gueɗe jawtuɗe ramli haalantuma ko to gonɗen ɗo joni ko waɗata joni ramli ko ɗiɗo konguɗi tati dogata e nder muɗum oɗo chaklu noon omo jeeya e galleji kaaloji e hunde arore oɗo chaklu omo daarire gueɗe kewɗe inchallahu taala kono ma en gari to ɓuuri newade e makko so wona ɗum woɓɓe nen toon ko oɗo chaklu tan gollirta ɓe ngala golle goɗɗe so wona oɗo chaklu en jii joni ɓe oɗo chaklu ngala golle goɗɗe fefe e nder 16 men sona oɗo chaklu eyyi omo gollire laamu omo gollire inchallahu taala poɗodiral omo ƴeewire ha joni hunde nde ɗo yawti walla nde yawtani taw hono ɗeɗon gueɗe tan ko jogori arde wadde walla ko yawti walla debbo cowiɗo reedu mum ma feew walla fewata no mbiɗen ni omo gollire gueɗe kewɗe eko jiiɗa e ɗum ɗo jiɗɗen yewtude e mabɓe ko hande to gonɗen ɗo ete eɗen gandi ko heewinen toon ko fuɗɗiɓe kono wona wawɓe ñawde ramli en mbiyani noon fiyoɓe e téléphone ngaji ala mi wiyani ɗum ko fijirde kono woɗɗani fijirde inchallahu taala so jaranima aɗa yiiɗi ramli aɗa yiiɗi janngude ɗum aɗa yiiɗi naftorade ɗum aɗa yiiɗi hutorade ɗum haysoko fiigol ngo kam no fiirte e kayit walla no fiirte e leydi aɗa foti janngude ɗum ɗon en mbiyani ko fijirde de kono noon woɗɗani fijirde inchallahu taala jooɗade kay fiya ramli e machine walla fiya ramli e téléphone woɗɗani fijirde de inchallah eyyi a waɗani kam valeur e hunde nde gonɗa e gollirde nde a waɗani e mayre valeur inchallahu taala eyyi so tawi a fi ramli maɗa kala haaju bawɗo wonde ramli ɗin jiiɓorimama ramli ina jiiɓa hay bawɗo ɗum ramli en koɓe foof ina gandi ɗum aɗa yiya ɗo piyowo ramli duuɓi nogas taw ko ala fof ko woni golle makko so wona figol ramli ñande wotere o fiya ramli ɗin jiiɓoron kanko e hoore makko o ronka andude holko ramli ɗi kalata e dow mum o ronka andude holko ramli ɗin goni e yaade e dow mum o ronka andude holko ramli ɗin goni e haalde e makko hoto yaha hay nokku
ɗum so tawi waɗi e ma tan soka bawɗo ramli so tawi a wawa ramli so tawi ramli jiiɓurimama tan a andi ɗo kay koɗi jiiɓuriɗima aɗa yiɗi sakkade ramliɗi a yiɗi a anda fof to poɗɗa sakkade e majji aɗa yiɗi kollirde ramliɗi piiɗaɗi kono a anda fof to poɗɗa jaggude e majji to ramli ɗin jiiɓurimama walla ala an a anda e ramli haydara aɗa wawi fiigo mum haaju tilma aɗa wawi fiigo mum holno haaju humtorto aɗa wawi fiigo mum kay ha ramli ɗi cuuɗi sappo e jeegom dara kono a wawa ñawde haaju ina humto e nder cuuɗi sappo e jeegom e tawa natani sahlu holko addande men addude sahlu kala e saaha ɓe jangguinten ɓe tawata ko ɓe gona woɗɗoyɓe e nder ramli so wona ɗum aɗa wawi fiyande neɗɗo ramli kumta haaju mum e nder ramli ɗi piiɗaɗi e koye mum tawa amemani sahlu hay goto kono noon holko addanta men addude ɗum ɗo ko yidde rendede e nder hen tan ko gaddeten ko ha joni yo taw bandiraɓe men kadi taw wona tan heeɗima ɓenni tawa ina naftoro ko kalaten ɗo ko inchallahu taala eyyi so allahu lamɗo jaaɓi sa fi ramli so ramli ɗi kaali e haaju piiruɗaɗi o ramli ɗin jiiɓurima ma ɗum ti andude holto jaggata e ramli he ƴeew kala ramli bawɗo darade ƴeew kala ramli bawɗo darade e suudu fitta no guetta mbaɗa ɗum banggue ƴeewa kala ramli bawɗo darade e suudu baaba guetta mbaɗa ɗum banggue ƴeewa kala ramli bawɗo darade e suudu dewgal guetta mbaɗa ɗum banggue ƴeewa kala ramli bawɗo darade e suudu laamu guetta mbaɗa ɗum banggue ɗiɗo galleji nayyi ko chakluji garɗi hen ɗi ko ɗin chakluji ndendinta mbaɗaɗi ɗiɗi ɗin ɗiɗi ndendinaɗi dokkuma goto on rokkatma résultat e namdal ngal namdiɗa ngal on chaklu mo keɓata o so tawi o woni dahil o woni saïd ina hasi haaju mo natanta o haaju o humtoto kono noon kala ko mbawɗa firude ramli ma chaklu o sakkante soko haaju o humtoto so humtatako so ina tiiɗi so tiiɗani kala chaklu bawɗo arde chaklu o a sakkantomo eyyi so woni hariji kadi so woni hariji saïd firti ko haaju o ina hasi humto kono ina tiiɗi seeɗa so woni hariji nahis haaju o humtogol makko weeɓani so woni dahil saïd haaju o hamtu hayso ina humto ko e nder torla humtoto ko e nder caɗele humtoto so woni sabit noon ɗon ramliyanke ina wiye hoto wonde e nder hen eyyi no wiyete so woni munqalib ina wiye ramliyanko hoto wonde e nder hen ko sens contraire wawa feew wawa wasde fewde a wawa wonde hen ina wawa noon cuuɗi e nder cuuɗi sappo e jeegom heeɗi ɗin mbima haaju o gasata walla ɗi mbima haaju o gasata kono chaklu mo keɓɗa o Yousuf Younus Oumar Idrissa ɗin woni chaklu munqalib so tawi hawri e ɗiɗo hoto wonde haaju o ma feew hoto wonde haaju o fewata ko hakkude tan woni eyyi inchallahu taala so hawri e dahilaji saïdaji ɗi noon haaju o en haasi yawtat kono toujours kala ramli mo keɓɗa en kaali sadakeji mum en kalti kala ramli mo keɓɗa ko on cakkantoɗamo ko on guittantamo lekki mum o looto ko on cakkantamo sadaka mum soko dammuhol mum soko mbeewa mum soko mbaalu mum soko nagge mum soko gertogal mum soko goro mum ko on guittantamo sadaka an andi haaju mo ƴeewata o holno wayi e maɗa valeur mum holno jagguirɗa eyyi no kewɗen wiide ni an andi haaju mo ƴewɗa o valeur muɗum holno o wayi e maɗa no o wayi e mani ko sadaka makko guittirta no soko dammuhol sa andi haaju o ene tiiɗi ittiɗum dammuhol eyyi kala haaju bawɗum wonde ina ittire kadi gertugal ramli mo keɓɗa o guittanamo gertugal mum bindanamo ramli o mbadda ɗum e lekki makko dammuhol ngol o hirsagol o sakkongol fof sakkete fof sakkete inchallahu taala sahlu mbo heeɓi sahlu kalɗo e kabaru haaju makko o inchallahu taala sahlu o winda ɗum o wadda ɗum e lekki mum omo defa omo looto e nder balɗe sappo e nayyi leɗɗe ɗe o etta ɗo weddoyede e lawol mangol dewtagol inchallahu taala ni oɗo sahlu omo golla e haajuji kewɗi kono ni no gaddirɗen ɗomo ɗo ni omo yaaha e ndiɗo mbaadi eyyi omo yaaha e ndiɗo mbaadi sa fi ramli ma so ramli ma jiiɓurimama a ronki andude holko ramli ɗin goni e haalde
aɗa yiɗi humtude haaju ma e nder ramli he walla wonto jiɗɗa sakkade e ramli he ko adi par ce que cuuɗi 16 sa fi ɗum tan yaltinanamo sadak yalli guitta walla mbasa ittude kala ne piiɗa ramli ha cuuɗi 16 ɗi kaali e haaju mo piruɗa ɗi o ɗi jaltinanama sadak yalli guitta sadak o walla mbasa ittude sadak o ɗum ko an affaire ma ko an jogui ko haaju maɗa kono kay kala ne piiɗa cuuɗi 16 ɗi jaltinanama sadak eyyi inchallahu taala kutoriɗo fof yo allah waɗen barke yo allah wallu yo allah waɗen faamuya inchallahu taala almuden moɗon ɓurguel famɗude aɗon moɗon ibrahima sodo mali rewnoɗo salminde e juurade ñagade duwaw e salminde fedde nde foof e kuubaɗo haasa assalamu aleykum wa rahmatullah